Musibe teddube hediibe randaabe ngurdam Bandirabe yebo ben e der titon de TV ciagal la jettuden ba jiri jido wada bado lato roka jare hada jare kanko ni waramane njulene ba juuray sian kobe timoda na babe njol makka mo yimbe jinneji tagra sababu ni mum non pa gorden monoje jettoli fiwde nene baba njure den halifa be dine halifa be bangi dawrugol ne tawno kala ni jida hore no bubri won hore won do minangi tigi ngono don nande dande de do bangi dari ko do bangi sawto wona e ayawo hande non Allah rokki en fartange wawde wadde dum e ayawo taw non ada lara ada hetto ada weltoro aduna non ko saha e sangaji jamono e jamonuji jamono wa sinke saha marene sinkara jamono den saha ko jonta do kawri on jamono tigi aduna ko tindinoje pindinoje e kirjinoje e jirtinoje woni hen hande non en gaddi daarol gol wiyete wonde ko Allah o tagani mo warata kono tagi mo hoynata wadino saha e sangaji mawdo goto omo woni e der wuro ko kanko woni almame jumaa ko kolaado ko kormaado ko gitanaado gedal ko juldo ko gongi yanke omo resi debbo makko o danje mum biddo ko biddo goto be danji wiyete ko kumba leldo Allah resi en reni en kumba leldo yihi ha yonti resede warbe hewbe ene ndoga ene ndangana ngam yidde kumba leldo wona jom sudu mumen ne Allah wadata waji goto biyetedo wonde Musa ko kanyum adi arde ngam yidde resde on mo gandanda hor mako kanyum woni kumba leldo teku teku arde se hilay mum yetti ngam nyumanade jinnabe kumba leldo wonde ene yidiri dum dewgal kumba leldo non ko dabbo jom ngari den non wonti musibe teddube hedibe o yetti mo bismama be bertanama be jodiima kanko de o holliti wonde almame o omo yidi bi yum biete do kumba leldo almame wi wonde faara debbo ko dewgal dum non haadi a haali bi nani ya ha nyalawma manijo ngarta ene hasisa arti min do kuma debbo wada ci don nyumordi o yihi Bandirabe musibe te dubi hedibe o yaade musibe makko wonani balde didi goddo biyetedo Mahmoud ari ardi e musibe mum ngam yidde dabbitirde kumba laldo dewgal de joddime almame almame wi wonda nani ya ha nyalawmo manijo ngarta ina hasi mbawa hebdo don debbo Bandirabe musibe te dubi hedibe kettode nden wonti on yehi goddo arti biyetedo Ibrahim kanyum ne haldine beto kaldini acci don nyumordi wiya wonda yo ya ha nyalawma manijo arta nden woni kadi ne on mo gandanda hore ma ko kanyum woni biyetedo Abdullahi arti kanyum ne wi wonde ene yidi kumba leldo haldi e almame Bandirabe musibe on da ci don nyumordi hokama dawal yehi e ndaraw don tuma ne Allah wadata Allah resi en reni en kambe fof dawe de goddondirani ko e der lewru woturu mawdo jodima ha dawe de pandima de rokibe kambe nawe be fof kanyum ko kumba leldo goto jogi ma nganumma so nyami o harata so yari o domdita ne tawno ko medano heftade mo aduna nana joguri heftade mo holno wadata pecci jammo o nati e der ladde Allah e jereende omo duo o wali ton ha sanga fajiri seki
musibe teddube o duoto do mbe o wirtimo o wi geno so tawi ko mi labdo bi labdo so tawi kadi ko mi dewo Allah so tawi ko mi jiyado ma doftido ma tinno wadanam baado mbewa ne kumba leldo ni Allah jabi duwa o hokki mbewa ba mbadi kumba leldo wati dum ade ne kumba leldo ni don o gaynani ne tawno ko nayo o hunani mbabba wirtimo don o wi mo geno mi nyaagi mamadi a wadi ni kam kono moda nyaktoma ne tawno mi yida ande geno watini mo mbabba bane kumba leldo ni Allah wadi rewandu wirti o wi geno mi nyaagi mamadi kono goldo wondi tata mul nyaagudam e doro non tuma wattanam dudo rewandu do kumba leldo ni geno watini mo rewandu du no kumba leldo ni don ko nibbel subaka o rewri ciagal galle galle mabbe waddani tigirige ha joni dundundu o feri o nati o noddi kumba leldo ari o noddi yumum kumba leldo ari o wiibe wonde goto kule woto paye dum do ko hakkuna me Allah ko min nyaagi dum wadani kam o don gandi won arbe do henna fotbe rokede tigirige ha joni jom suudu mi yida hay goto mabbe wasa hebde mi yida nyale wasa birdugal wasa bandirabe musibbe kambe be pami kumba leldo jaggi secret o kanyum e yumum kambe tata be gudda e der suudu ne Allah wadi kanko gadinodo arde o o ari o rokama jom suudu o nawi didabo o ari rokama jom suudu nawi tatabo o ari rokama jom suudu nawi nayabo o ari rokama jom suudu nawi Allah resin reniya joni non ne Allah wadata kambe fobe kurtima hitade tawti bandum babirado o runki andul holi gondo her kumba leldo yumirado kadi wonde sunare kumba leldo mumde yaadi e kumba leldo be babirado nyaagino e ndrodon dama woni rewandu ndu woni babba woni beoba babirado noddi jom suudu o wi mo wonde bo dadde da wonde sunare a watti jodade gite maane chap chap to gondi joni non mamiya so mi yehi e ndrodon tuma mi jeewa holi hen poddo wonde kumba leldo men nganda wonde so tawi wonde o moy jam wala so tawi wonde wodi no wuri tekku o waddi ndamar makko e ndrodon tuma o jetti njobari makko o tindi e ladde Allah e jereende o yehi ngam yaade do gure den de gandanda hore ma woni gure de o rokki dikko biiko o wonde yo ya resi kanko non wonani mujibo makko andude den be gandanda hore ma be o nyaagino woni babba rewanu ndu woni ha joni mbewoba o yidi andude ko holi hen gondo biiko mo jibini e dohol tuba makko o adi yettade non kodo biddo mbewoba no yitti o salmide haato sade haadi o bismama o jodiima e ndaro don tuma Allah wadi o mojjama kono non bandirabe musibe wonno tan ko wottude hakkille makko e kumba leldo o don moroki ko nana hala tan dejjata hala jananka jetta watta e hore mum hala mum jetta watta e hore mum kala do hala hali nanna hen demgil mum hay gor halta kala do hali fordum goy mum o andi kan o fecciani siko andi o do wonde ko debbo mbewo ba wondo o are hodde esira do o dusimo o wi wonde mbele kumba men tinide o wi kumba made en gollo golle ha joni galle wona fegna kono non kala hala itat fawdube do hore mum hala mum ko kanyum jey hala ko wona hala mum ko kanyum jey o fami wonde ko debbo mbewo ba wondo o yitinondire makko tan yonta hande ko ni way tekku o fayi e der nokku goddo mo rokirno o ari o tawi don on ne kanyum ne no tawri dum ni no yettinde e der galle he o salmundire mum ko damal galle ko den o wayri yide dum tammi teppel mum narhe e der wuro Allah wadi ndeysan bandirabe musibe teddube hedibe hankanti o are hodde o wi wonde mbele kumba ne tinni o wi kumba kay ne jamna natande ko dewno portuda mum gilen den faade joni a yiani dum e ndoro dum tuma ça veut dire que nana tammi teppel mum tan ene ya hay goto wawa jojjinde dum o wi tinno ndire makko andi on ko rewanu dum
o fayi e goddo o ndekete ko babba o salmini haato sadi haadi o bisma mo jodiima o mojjama ndekete on kanyimne nana hakto ran e der galle nana tutte e der galle na dacce gude e der odon tuma eywa dans ce cas golle pour gollo ko cadele o faye hotte o wi wonde bele on tinide o wi aha o mo tinide kono non bandirabe musibe paame de ko ardi o mo gollo golle de ko mo fiye burgal duubi makko o yitinondire e makko yonta hande ko ni woni no wayi hankanti non o heddara ko goto woni kumba makko o no yettinde tan kumba soyni mo wi git tan faye makko jabburima pon ndiyam e ndoro don tuma gire mum chap chapti goddi o wi bo wonde bele nenam ne selli o wi wallahi yuma ne selli hankanti ne neddo namdorto gijumen ni ina karen badi amnata yen ha ne faati hen badi kambe fo be celli o wi wallahi be celli joyu jofo urno babirado o wi wonde mi yewni nenam de o wi wallahi yumma buri yewnude ma be jodiima be gottiima yeyi ha kekiide kirdo ndeysan kanko kumbo o o mana e golle he o mo jogi comportement mojjo ne debbo foti comportement der galle ko foti wadde o dat ko fotani wadde tigri go dacce babirado hoti jodi ena hota dusa ne dusimo ne o estirado mere kumbam ne tinni o wi kumbam de so tawi misoro gonde e horamo teddini kam haljini kam ganda wonde kumbama haljini kam o wi misoro mo ne haljini rani mi ni ko nono ne kumbama haljini rani mi ene wada ko foti wadde hay ko fotani wadde goddo fonno wadde ko kanyum jagara wada ne handirte ni hanna wadde non kumba leldo goto kala en yidi wona esum kono kumba jagirani mi ko mi esum jagirimi tigrigi ko mi yummum wadde non bandirabe musibe teddube hedibe ko dum woni wonde Allah o tagi mo warata kono o tagi kadi mo hoynata e dro don tuma dum non o do jiyad Allah babira do hoynan dum kono non daron gol ene jangina debbo debbini do e der galle fori wonde ko heede sura surna defa defta hufna lelo hufa jibina nakari hufa on woni debbo o sabu hande debbo rewande no wodi debbo ulunde ene wodi sara horndolde ene wodi woni bonno nguure e ndoro don tuma debbo mesalal ene wodi debbo leysede ene wodi debbo ulunde ene wodi e ndoro don tuma kono non yo Allah rokku en hawrude rewbe be ganda dawre ma andobe ko poti wadde ko gile wiyede yo bat ganda ko poti accure gile wiyede yo daccu ni woni ne daro ngol sifori gido mon sehil mon musido mon mona musibo mon woni dijidu ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol toto karal lagal to woni ton ko cewlo ma hege sewnaani woni ma kemi wiide gorko jontado jonado hore mum mo ndendori kajjel tobe rega jenga yeyno ne andirteni yana woni mamzo mo ngannanda hore ma hande gorota dum presenter en ngo e tawterede non on mo ngannanda hore ma kany woni la voix d'or DJ Bobs Sam gorko mo bokki jawe mo ngannanda hore ma ko bokki liggereno ki jawe ne handirteni yana banda men teddube musiba morsube ko gorko mo jaba tekli jeri ci wala walo ngo jenna madi kajjel bubu awrudo kelo sekano jamma taw nyalo ma hala ko gural fatima to dulo modi pullo pernodo bayjan ne kaaji ngari de dendi bulale ko merni be bi ci wi yiri talla be bi haajo ni dawnyere dem fowru ngade hokkunde saw luminidi so weddi beeli beelen ngoy kumba belala gawdure arnodo halti demon gon wole e gol wole dum non so tawi eden badi diro dari ala sako chiftoren tizanan chiftoren kadi on mo ganda hor mako kanyum woni gawlo gawlon den do jidde do bino wonde so tawi kumbal leji di li pali bara luki jambaro tuddo bawdi bita solima solimo non woni ngari ndibango e ndoro don tuma on non woni farpa salli bokor jubul hande ko donede burnuma yetede ne tawno tigrigo ala ndul do dunyaru.